Pour RFI, je me suis rendue à la prison de Sednaya, au cœur. Sababu nde RFI mi yehi to kaso Sednaya ɗo laamu El Assad ɓuri wadde bonandaji ko min e Hadi Haruna daɗɗo e bonandaji ndu dumbirdu kadi tergal fedde sohanoɓe e mayɓe e nder kaso Sednaya jaaduno to artude o nokku ko artirde kala caɗele bonɗe guuraɗe e makko gurdam musɗam puɗɗiɗam gila nde sokaɓe ɓe ngari. Un enfer qui commence dès l'arrivée des détenus. سيارة اللحمة هي أول مرحلة تعذيب للسجناء هون بتكون أول دخول oto jolnow dammudi o ko ɗo o natiranno ko ɗum woni daawal gadingal e lebte sohaaɓe ɓe ngal daawal ene waawi duumade waktu kuuɗo e sahaa ñalawma o yimɓe ɓe fof jooɗoto e nder taaruɗe ɗe so jamma arii min jalta tawa min ɓornaaki hay comci gooti min lelo e leydi ndi yimɓe ɓe fof ina naata e kon cuuron tohoson tel kon so pari ɓe nawe to cuuɗi dumbirɗi dendaɗi ɗi e nder yontere walla lewru ala saha cuɓanoɗo mo yimɓe ɓe gonata e kon cuuɗon عشوائيا يعني ممكن بعد اسبوع يطلعوا ممكن بعد شهر يطلعوا ما في فترة معينة انه kaso Sednaya innirte ko nokku barirɗo yimɓe ɗo ko lebte gonno wonki laamugu ko lebte kuptidinde lebte ɓalli e hakkille Psychologique. هذا الصوت المرعب أكثر بسيدنايا. هلا بس نسمع صوت الباب الخارجي جميع السجناء المتواجدين ضمن الجناح لازم يكونوا بحالة منبطحة ينبطحوا على الأرض gulaali damal ngal ɓurno hulɓinaade so sohaaɓe ɓe nanino dille damal ngal tan heeɗɓe bange ɓe fof kippoto ɓe kippo ɓe cuuta koyɗe maɓɓe eɓe pada lebte maɓɓe ko hunde ɓe parini e sahaa kala denowo sohaaɓe o darotono ko boowal o wiya sohaaɓe ɓe mbirtu juuɗe maɓɓe o fiya heen ndu suudu dumbirdu woturu ene waawi wadde fodde yimɓe nogas e njoyo haa e capanɗe njoyo neɗɗo yaltata suudu ndu tan ko so omo yaha taarorde ko ni tan o waawa wadde goɗɗum yimɓe ɓe fof ina kulli ñalawma yahugol taarode min gaddante ñaamde ko laawol gootol walla laabi ɗiɗi e ñalawma o e sahaa kala nde ñaamde nde ina adde emin padi lebte hay gooto kadi suusano haalde haala ɓesgu mum a suusa innude inde neɗɗo sahaa yimɓe hewɓe ina nananno ɓiɓɓe maɓɓe ina lebte مشان ما يحسن يحكي مع أهله ممنوع تسأل عن أي شخص غير بصفته مثلا كيف أختي كيف أمي ممنوع تذكر أسمائهم فللأسف كثير من الأهالي قبل ما يخرجوا هن عم يسمعوا صوت أبنائهم هن عم يتعذبوا بهم. Les détenus étaient frappés. to kaso Sednaya yimɓe piyeteno ɓalli mumen oñe ngam yo jebbilo hadde sokaɓe yoga e geɗe hoynudeɓe e yoɓade pittali mabɓe ɗum ina jeyno e fannuji mabɓe Sednaya wonno ko daka golle musde kadi o nokku wargoji ɗo yimɓe mbaɗeteno yarga laabi ɗiɗi e nder yontere wotere kono haɗano ɗon tan. Il y avait lieu des pendaisons collectives 2 fois par semaine, mais pas seulement. بين المعارضة والنظام كانت الأوضاع برا مثلا مظاهرات كتير قوية أو صار في عمل مسلح قوي على منطقة معينة فبيرتد هذا العمل علينا بصير حفلة تعذيب هون الأكثر حالات الوفاة. so hare waɗino hakkunde luldiɓe ɓe e laamu ngu walla seppoji mbaɗi e nokku bawɗo wonde fof ɗum wattete ko yamen ɓe lebte min no ɓe belira ko ɓurno hewde ko saabato mayɗele ɗi ko lebte baɗeteɗe ñande fof ɗe saha gardiɗo renoɓe sohaaɓe ɓe o daroto e damal ngal o wiya hande de jinmi ko goskiji sappo o naata o fiya yimɓe ɓe ha o daña hen mayɓe sappo hadde sohaaɓe ɓe ñamde e safara ina jeyno kadi ko ɓurno wawde sabadi mayɗele ɗi so neɗɗo waranoma goska ki wonat ɗon fodde balɗe ɗiɗi e nder cuuɗi dumbirɗi ɗi كتير يصير تعبان يعني ما عاد يحسن يقاوم. طبعا الجسر أو أي شخص يقتل ضمن سيدنايا ممكن يضل يوم أو يومين بالمهجع بعدين حتى ياخدوا. L'association des détenus a mis au jour l'existence fedde daraniɗe sokaɓe ɓe darnino cuuɗi baɗɗi lamɗam ngam moftude toon goskiji ɗi ko adinde e ɗinawe et a stocké les corps jusqu'à leur transfert. أي شخص بيموت ضمن سجن سيدنايا يحول إلى مشفى تشرين العسكري. kala neɗɗo mayɗo e nder kaso Sednaya nawete ko hôpital Tisren kayit mayde makko fewne mayɓe ɓe gubbeteno ko e gaska goota to Al Hutayfa to Nadia walla to Damas. أي مقبرة تانية يعني متواجدة ضمن دمشق أو ريفا. Face à la difficulté tawde yiitude to ɓe gubbaɗo ina saɗi mbawɗen wiide tan ko limore mayɓe ɓe abbima e 100 ha 300. il serait entre 100 000 et 300 000.